mo yiɗiiɓe, yiɗiriiɓe fii Allah, hay so o juulaali, o janngaali, haa hannde Allah yurmoyta mo sabu o yiɗiiɓe. Menen miɗen anndi ɗum. Laawol gootol ziyaara fii sabilillahi no ɓuri hajjuuji 100 jaɓaaɗi. Ɓe feƴƴi kadi no waliyu, ɓen ɗon ɓe feƴƴi waliyu, ɓe hewti kutubu taweteeɓe, kutubu gooto, aaden gooto, leydi ndin gila funnaange haa hirnaange, nano haa ñaamo, to wonata yimɓe ɗiɗo. Goɗɗo e ɓen non, gooto e maɓɓe ko karmuko en. Zamaanu maɓɓe, Allah tagaali o fota wa maɓɓe kelɗugol. No Allah waɗiino ɓaawo maɓɓe, no waawi waɗde kadi yeeso maɓɓe. Kono fewndo zamaanu maɓɓe ngo, hari Allah no waawno waɗde ɗum, kono o muuyaali, o waɗaali tagugol o maɓɓe e kelɗugol. E ley naange ngen fow non, gila ka funnaange aduna haa ka hirnaange, ka nano haa ka ñaamo, hari o maɓɓe alaa. Min miɗo anndi ɗum, miɗo seedii ɗum. Allah no anndini lan ɗum. En fiɓi anniya hitaande kala hitaande, en aray min zuurooɓe. Min zuuroo ɓeynguure maɓɓe nden, zuurondira e taalba maɓɓe on, e kawte maɓɓe ɗen, e jamaa maɓɓe on. Min toroo ɓe du'a, yeru woo ko Allah newni. Insha Allahu, fodde Allah no acci min jokkagol e maɓɓe. Eɗen suɓii ɓe karmuko amin, aduna o, laakira o. Ko waliyu Allah, ɓe feƴƴi kadi no waliyu. Ɓen ɗon ɓe feƴƴi waliyu, ɓe hewti kutubu taweteeɓe, kutubu gooto, aaden gooto, leydi ndin gila funnaange haa hirnaange, nano haa ñaamo, to wonata yimɓe ɗiɗo. Goɗɗo e ɓen non, gooto e maɓɓe ko karmuko en. Zamaanu maɓɓe, Allah tagaali o fota wa maɓɓe kelɗugol. No Allah waɗiino ɓaawo maɓɓe, no waawi waɗde kadi yeeso maɓɓe. Kono fewndo zamaanu maɓɓe ngo, hari Allah no waawno waɗde ɗum, kono o muuyaali, o waɗaali tagugol o maɓɓe e kelɗugol. E ley naange ngen fow non, gila ka funnaange aduna haa ka hirnaange, ka nano haa ka ñaamo, hari o maɓɓe alaa. Min miɗo anndi ɗum, miɗo seedii ɗum. Allah no anndini lan ɗum. Awa ɓawto maɓɓe, insha Allahu, en jokkoto zuuragol ɓe haa ñande Allah waɗi ko saati. Kala zuuriiɗo ɓe, zuurori ɓe fii Allah, an tigi o heɓay maloore, sikke wo alaa. Mo yiɗii ɓe, mo yiɗii ɓe, yiɗirii ɓe fii Allah, hay so o juulaali, o janngaali, haa hannde Allah yurmoyta mo sabu o yiɗii ɓe. Menen meɗen anndi ɗum. Si woɓɓe goo hoolaaki, menen meɗen hoolii. Meɗen anndi ɗum. Haray alhamdulillahi rabbil alamin. Yo taaliba on fow wakkilo. Yo jama on fow wakkilo. Jokka laawi waliyaaɓe ɓen. Yonti jokki laawi waliyaaɓe ɓen, o daɗay. Nokku goo Nelaaɗo no maaki, "Wa inna lillahi rijalun la yashqa jalisuhum." Ɗum ɗon na mi wowlina on non. Ko Annabiijo on sallallahu alaihi wasallam maaki. No Allah no mari worɓe, mo towlodi e maɓɓe, o malkisetaake. Fii tun ɗon towlodi. Ɗon wi'aaka ko fii kaari no juuli, maa ko no janngi, maa no wirdi ɗum ɗo. Ko ɓay tun a towlodi e moƴƴo, on tii daɗi malkiseede. Ɗum no holli, so a yiɗi moƴƴuɓe ɓen, hay so on tigi juulaali, o janngaali haa hannde, so a yiɗi moƴƴuɓe ɓen, on ɗi naata e aljanna. Ko maaki Nelaaɗo Allah, o maaki nokku go'o, "Julusuka sa'atan indal ulama'i ahabbu ilallahi min ibadati alfi sanatin." E jooɗagol saa'i gooto takko karmukoojo, ko karmuko dey wi'a, wonaa waliyu sakko hewta kutubu. Jooɗagol saa'ihun gootun takko karmukoojo, ɗum no yiɗaa ka Allah ɓuri rewgol Allah duuɓi 1000. Duuɓi 1000. Jooɗagol saa'ihun gootun takko karmukoojo. Karmuko hewta waliyu goy. Karmukoojo e waliyu naa gootun. Ganndal ko feere, waliyaaku ko feere. Naa waliyaaku woni ganndal, naa ganndal woni waliyaaku. Allah non no okka goɗɗo ganndal, okka mo waliyaaku. O wi'i non, "Julusuka sa'atan indal ulama'i ahabbu ilallahi min ibadati alfi sanatin." Jooɗagol ma saa'ihun gootun. Ko inni qadru halbi saatin, embere ko neɗɗo ɓirata dammol mum sorto, ɗum ɗon no yiɗa. Ɓurimmi maapinde e waɗo widiyooji am fuu ko ko o daande dolokkiiji am yaaji panndi ko. Sinaa ɗum, woodayno ko mi sifii ɗo, kono ɓaa en gelike ko mawɓe maaki ɗo ko. Ko goonga. Ko ɓe yewti ɗo kon, so a yeddi, si a yeddi ɗum ɗo, hara haaju ma onori meselal. Ko maako e nder jamaanu maɓɓe, Allah tagaali yeru maɓɓe e winndere nde. O wi'aali dey ko feƴƴi kon. Ko feƴƴi kon kadi ko yeru maɓɓe si tagano. Ko yeru, na ɓurɗo, ko yeru. Good. Awa. Ka aduna on fewndii ɗo. Mo kala ka heɓirta nafoore on mukun ɗon. Sa wi a memay ɗo ma haala, hay si koye ella o woni, haray o ŋaɓi. Ɗum ɗo kamɓe on ɓe sifaade ɓen tigi ɓe anndi ɗum ɗo na goonga. Kamɓe tigi. Kono si a udditi hunduko makko on an, a wi ɗum ɗo ko faljere moolanaande ni. Hara yaaɓidi e famɓe maɓɓe ɓen. Parce que ɓe mari fan. Ɓee ɗo noon fof siɗa jogii wano ɓee ɗo kadi. Soppante, remante, yanganto ma waɗante piiji ɗin fof. Haray ko ɓe ɓa ko maɗɗinaaɓe dey. Awa. Haray onon kay ɗo weltana. Ko daande dolokke an on du yaaji pandi. Sina kamɓe tigi ɓe girriti ɗum ɗo hina goonga. Neɗɗo noon sa suusa reedu tigi, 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 tigi kadi. A wata yewtude ɗiɗo. Cuucal reedu moolanaanga. Ɓe si no jogii jooni arme, sifa ko Dumbo jogii kon, ɓe waawi enndanaade e Lagine ɗo. Wallahi, jogii cuucal tigi. Goɗɗo so suusa, wallahi o haaltaɗi. Hula reedujo, hulɗo feloore ma ɗuma. Ɓe haaltaɗi. Sifa ɓee ɗo fof, si a ardinii ɓe, ɓe heɓii aalaaji ko ɓe dartoren. Ɓee ɗo haa ƴettude laamu Lagine. Hakkunde, ganda si ɗaw ligge, cuucal to woodi. Anndi noon kadi heɓii ɗo ɓe goo ɗo wii ɓe e nder goo jamaanu ɗo. O Allah tagaali famille, yimɓe ɗoftinooɓe, jaɓuɓe ko Allah wii ko en ko Nulaaɗo maaki ko wowti famille Dumbuya. Lagine, petit. Allah yurme. Piiji ɗin no manki. Ɓan kadi Allah no waɗa masala. Sikki tun, haqqil no woodi. Gollirki. Hina yendu na ya ɗum. Ko a nano? Si a faala jaɓa gollitira, si ɗa faala gollira haqqille Allah hokku ma ɗe. Simple.